L'eau-de-vie a disparu il y a 10 mois. Ça fait objet de beaucoup de spéculations. Ce que beaucoup de choses ont été dites sur le compte de Claude Pivi. Quand nous l'avons retrouvé, on l'a montré à tout le monde hier au journal télé. Quand on trouvera ou on verra, et si vous aussi vous voyez entre-temps Foniké Menguè et Billo Bah, merci de nous les envoyer, on va les présenter au peuple de Guinée. Isi e yurmeende Allah e dow mo ka wontirɗo. On nanii ko Ammara wii ɗo ko. Ousmane Gawal kadi ƴettuno konngol. Wo Pivi majjuno ko fawi e lebbi 10. Kono ɓaawo yiitaama, ɓe adduno mo, ɓe weeɓitani jamaa on. Pivi doguɗo e kaso, nanngaaɗo kondana, wo mo justice, soi-disant justice kondani, évadiiɗo dogi yalti. Ko on ɓe woni e eɓɓindirde ɗo e Foniké Menguè e Billo Bah. Ɓe no sikkude, kono Allah waɗiri ɓe non, kono waɗiri Guinée fuu. Daragol ɗo, fena, ɗayna yimɓe, sikka no waawi manipilude goɗɗo. 99% Guinéenɓe ɓe feƴƴino o niveau ko ɓe haalda ɗo. Ɓe waata waɗde kuylel baylel. Ousmane Gawal kadi ko ɗum o wii ɗo, wo si boobo majji, ɓe immoto ɓe yaha ɓe ɗaɓɓita mo. Wo kono beyraawo, wo no mari haqqe, no mari droit majjangol hoore mum suuɗo, tooña ɓe. Goɗɗo ɗi duuɓi ɗo fop, hinaa ɓeynguure makko nden o wondi. O yaltita, ɓe daro fewtita yimɓe ɓen kadi fewndo ka fewndi ɗen ɗo. Inna makko Bah no waawi majjude. Kala annduɗo ka Foniké woni, ma Billo Bah en, ñande o yiiti ɓe wo yo addu o holla ɓe, ɓe weeɓitana Guinéenɓe ɓen. Ko ko wonɗon e waɗde, ko ko ɓe waɗi ɗo, ɗum rewa e hoore maɓɓe, kamɓe kadi. Heɓoyto woɓɓe goo kadi darii ɓe wi'a, ñande Ammara yiitaa wo addee mo, men weeɓitay mo. Ñande Ousmane Gawal e yiitaa wo addee ɓe, men weeɓitanay ɓe Guinéenɓe ɓen. Heɓoyto kadi wi'uɓe ɗum. Hannde ko tammo, janngo ko goɗɗo. Ko hannde annduɗon fii mum, fewndo kun tammum ɗo, janngo on anndaa kon ɗum ñalloyta. Yimɓe no darii no ƴetti Guinéenɓe fof njofooɓe. Ɓe njofooɓe, fuyanteeɓe, meerenteeɓe. Ɓe sikkude Guinée fof ko no wayi. Daragol yeeto ɗum goɗɗo ɗo. Mineur warirte ni, ɓiɓɓe warirte ni, ɓiɓɓe doolirte ni. Ousmane Gawal no dari ɗo noon, nasi ko boobo men ɗaɓɓitay. Ko boobo hombo haa hannde ɓe ɗaɓɓiti? Ousmane Gawal, dartooɗo ɗo haalna yimɓe fii démocratie. On sikki ɗon waawi kuylel baylel, ɗon ƴoƴi, ɗon waawi ɗaynde Guinéenɓe. Onon on waawataa ɗaynde goɗɗo. On waawataa. Menen meɗen ɓuri on hakkil, meɗen ɓuri on faamu, meɗen ɓuri on anndude ko aduna fewndi. Ko ko wonɗon e waɗde ɗo, problème o fof ko menen Guinéenɓe ɓe woni tamondira. Guinée woni jogondira. Na ɗum onon hay chef de quartier on duwaaka wonde. Haray noon dégageanooma ɗo. Yimɓe meerenteeɓe. Ammara en no darii no haala. Kala ko Ousmane Gawal ƴettata konngol, Ammara yahay daroo sera ɗon. Ammara yahay ɗon daroo. Pour an ka taw haalu ko o yiɗaa. Baawuri en ka ƴettata konngol fof, haray Ammara en no jooɗii ɓaawo. Hay konnguɗi no yaltude, ɓe inna wo ko Ammara ɓe woni e remplacude Idi Amin. On yii ko ko wonɗon e waɗde? On sikki ko goɗɗo wonɗon e waɗde, kono yiltitoyto e mon. Billahi, wallahi, tallahi, yiltitoyto. Si mi yii Ousmane Gawal no darii hannde no haalna yimɓe fii, non, mais no metti. Neɗɗo hanki dartonoɗo ɗo haalna yimɓe fii démocratie, fii droit de l'homme. Neɗɗo, hiɗa mari ɓeynguure, hiɗa mari ɓiɓɓe, hiɗa mari mawɓe. Hiɗa anndi pellet ɓeeɗa majjiraaɓe, hiɗa anndi fii mum à 1000%. Ɓen kadi no handuno wondude e ɓeynguure mum nde, mawɓe mum, ɓiɓɓe mum. Hiɗa darii ɗo hannde ɗa inna ko boobo, menen si majjii men ɗaɓɓitata, Moko Ba no mari droit majjugol. Ndi leydi men woni leydi jokkuɗo, mo kala no jokki haaju mum, leydi naafiqaaku. Kono en ngaɗoto anndude.